hono joom en jawɗele ɓe hono ɓe gaɗata kamɓe fa ɗemgal waɗa valeur ɗum eɓe guittan ceede na ɓe mbaɗan ɗum e goɗɗum. La question est très important. Mi meeɗi nanugo ɓe haali gotkami ɗo mandi mi yejjitay. ɓe wi haani jawmiɓe jawle e fulɓe ñiɓa école ji ɓe ñiɓa école nder lesɗe fulɓe fof. hande a yi ende jogui saɗirma a tawa fulfulde mali ɗo mari différence e nde sénégal, fulfulde mourtani ɗo mari différence e nde burkina, cameroun ɗo mari différence e nigéria. to ɓe ñiɓi école ji fulfulde fulfulde e jangne wartan ko toye pullo haali pullo bandirawo makko fama. to fulfulde ɗo warti ɗemgal gotal saɗele timmi wona bo ngal ɗo jangue to mi meeɗi nanugo ɓe wolwi haala man ha tabbital ɓe wi hani école ji ñiɓe c'est un très bonne idée to ɗum gaɗi ɗum nafan fulfulde fooɗan bo himɓe ɓe wona fulɓe fou yiɗa ɗemgal man e bo janga ɗemgal man. ngam en hosa exemple tubanko ɗo janga fulfulde ɓeɗo janga fulfulde to amma to tubanko jangi fulfulde laggine ko fulfulde mali ko gambia o wawata o fama fulfulde cameroun. to tubanko yahi jangi fulfulde cameroun warti famata fulfulde mali. amma to fulfulde warti ɗemgal gotal ɗum famorde tan wala saɗirma ni kadi. to mi yetti saabu no mbiɗa ni gonga jaati min hoore mi jangguini tubakoɓe hewɓe kono mbeɗe miiji e oɗo wakkati eɗen jogui caɗele woni ɗemgal so wala golle fou ngal heewani wadde valorisé saabu sen daari e nder leyɗe tubako en leydi tubako fou ɗemgal mum waɗi ɗemgal gotal ɗemgal mum ɓe mbaɗi ɓe mawnini non saabu hayɗo e Mali aɗa andi ɗemɗe ana ɗo fa heewi fulfulde gonga ɗe jiida ɗum ko ɓilla mawka woni ɗo gonga